banjikoto jamma goto sukaabe nayo bibbe yumma mbaynino yummo men ene woni cowuido ebe njaha ebe jiwoya sukuraabe mabbe wuro wongo o wiibe bibbe perte gite mon ndaron mbaason sirtude haylawol gotol ndento don ndiyam leydi jamma sabu ko jamma ummoto biddo e der redu ndu ine miijo wi cey wuro ngo paadon ngode so on gandino ko fadi on ton hen gotay mabbe wi on jimin so mbodo sipire sipiro ngo lelata mi natat e derma liba kam wala mi limma goddo wi mo samba ada heni ko dum tagi ada libe joi ju fof cey so tawi a teyino ndekete e der odon saha yum mabbe be ngacci ton to galle o nani bi yumo era hala e redu he ngel wi a jibinta kam sa jibinani mi min mami jibin horam mi inna horam mi yaato mawniraabam be mi walloya dumen tan yummiraado wulli wi e ngare min holto paami dum ko mbele ko jam sukaabe worbe be e be njaha ha boy seeda be ji jawo e lawol he gotay mabbe wi yewe ngodo jawo woni ko ngodo jawo yodi koy kalis ngo nanata dum de ko arjigi gotay mabbe hocci jawo ngo wadi dum e posum no be njehi habe tampi be njodi e be njewta be njewti ha boy seeda gote mabbe wi min de mi tampi bandamen enen to paden to no woddi de jawo wongo e posma ko ngo wiimo wonde ko min burma tampude fuf min gondo e der posma o sukaabe worbe be ngoni e kulhuli jawo halongo dum de hay goto meeda yido dum hey werlo dum way won meddo yide jawo halongo goddo wi minen de min naji ko don be berli jawo ngo be jokki e bolol mabbe be jehi ha boy seeda be ji feggere kalis e lawol ngol hen goto wiibe e feggere kalis nani fatmi hoccu dum goddo wi mo woto hoccu dum sa jiwi kono jawo ngo wayni ko non woni ne feggere de way goddo wi mo hoccu kay be kocci dum hen goto wadde dum e posum no be jehi kadi habe tampi kadi be jodi e be pofto hen goto wi min de mi tampi feggere wonde e posmo ko ngewi ko min burma tampude ne feewi sabu mbodomi e der pos guldo jaw kadi be kuli hen goto wi enen de en bonirama goddo wi fayre de wadi hen goto wi werno fegere de jehen labi men e berli fegere de kadi be jokki e lawol mabbe ngam yaade e ngodon wuro be jehi ha boyi chukolel tokosel felti e yeso mabbe be bi he enen de en bonirama jaw fegere joni non ko chukolel kawruden do hen e der odo jamma chukolel ngel wiibe joni non kedo de kam ngel wiibe ko min woni banjikoto mbambulan ko lebbi didi dañme e der reedu njibinami banjikoto wiibe joni non ko mi minye mon ketto de kam ne mojji do do paden non se en jettima mabe ndokku en nyamde den nyamde non mami rufdu ne tawno nyamde de majjani so mi rufi dum non ngulle am njennon kam kono ora hay goto fiyamde mabe gaddu nyamde wonde non ko den nyamde woni mojjere de no be jettinde be tawi don yummum geluji mabbe di on yibe e sukabe be nani way kori on tampani on poti tampude de e heydude ne tawno lawol ngol ne juuti banjikoto ene miijo ene wi wonde o ndaw ko woni seydande yawtan e der dum don non o addini be hirande banjikoto ne jodiri ni ene miijo ene wi wonde jawna de gaddon hirande de hami rufo dum de tasaka badinde ko den banjikoto wirli koygal mum tan rufi tasaka banjikoto ene wi hakkille mon ko ni baddan ni e nyamdu mon bondugo kala non ko neddo wawi hen yo wat mawniraabe makko be bayina jiibi be ni goot fof ene wi'o wonde ko kanyum fiyatamo joni non sukaabe rewbe be e yummum bi wonde ala woto fimo ngaccemo odo ko chukolel tan anda haydara mamin ja min defanon hirande wonde banjikoto ene wi'e hakkille mum wallahi sonna andino min bodo wawi yeyde ma banam debbo an ko chukolel jaggirda am dal wallahi gonda ko anda debbo o yi heni defanibe hirande wadinibe lehe didi be jodi be nyami ha dedi mabbe kiwi no neddo waddaray kodo ni tan onon on nyamata juude mon de ne lelide mbele ko min defiko welani e be mbi aha kay e mina nyama de juude amede ne jawi ko defda ko kay ne weli ene hewi banjikoto ene wi'e hakkille mum
kala jaado ina andi oodo debbo o mona fewje goddum e hakkile makko ne jammo jengi be njonti lelade goto e mabbe fof lelu yi banjikoto wone wayde wi wonde yidi ko waldude debbo o debbo wi jam goddum don tan goyata jidda tan ko waldude am bismillah banjikoto ne yowande min ko an tan jidmi waldude ko an jidmi waldude e cukalel wayranta jinnaado mumni hen goto non wi e hakkile mum so jungo ma memi miñamin o ma bur buba hewdu boggi no be leli ha pecce jamma debbo o yewi paaka mum woni e welnude banjikoto do leli no do tan girñiti wi mo wonde mam holko belnata paaka joni jam ko nagge may ada welna wala ko gertugal may ada welna wala ko mbewa may ada welna wala ko jawdi may ada welna wala jidda ko mojjide amen mam holko may ha kada dasa paaka maka tan debbo o huli ndarimo wi mo wonde an cukalel adani jewa ha joni adanaki debbo wi e hakkille mum gel do cukalel nana ndara ha joni danaki ode ko sase suka lowado tew mawdo o witimo kadi an adanaki ha joni e bingel hala nam ko jidda mi wadan ma belada dano cukalel gel wimo sa wawi iwnude asamano e jamma o toba e jamma o njabba e jamma o ngawa ledde bijji e jammo o ndema dum e jammo o cionya dum e jammo o pewnana ham hen wudere sanyaade e jammo o mi suddo e der jamma he nden mami daano mamboy wonani hojom tan asamaano jiwni bawli wi kurum gijaali badi labi didi tan tobo ngo woni jorade ne tobo ngo yehi ha silti tan debbo o yehi to geseto woni ittude hudoji gondi hendi e gede godde kadoje awdi di fudde so tawi foto yi fudde debbo o ene miijo en wi wonde gel do cukalel ko kangel tan haljinimi so wonano kangel mi wadi ko ponnomi wadde ko ko boy ne debbo o jabbi ha pari fuddi awde omo awo omo wi go tawti didi didi tawti tati ha nay ne tawno ko sukabe nayo ponmi warde fude jamma he ha woni remde omo wi wonde ceybe so mi jaggibe hande mabbe nimsit ko be garduno do hen jewde bibbam rewbe ko donde debbo o mawnini bijje de ade ngufti o woni sufde debbo o woni miijade hakkile mum do do gonmi do tawata wonde ko cukulel gel lelima ne debbo o woniri ton ena golla ni non banjikoto natiri e suudu ndu mawnume lelindu ena tawi kambe fo be daani no tawribe be daani ni kambe e sukaabe rewbe be ko don o heñi o borti sukaabe worbe be o borni dumen chomci di sukaabe rewbe bornodi o itti chomci sukaabe worbe be o borni dum sukaabe rewbe be o wi non fatmi heño mi ruttoyo do gonnomi do gila debbaaju o tawtaani mi do ne debbo o suñi ngesa ba dum woni non o woni serndude podde gonoje der wiro ko don e wiro ngo mbele o mo waawa tigrige ha joni rabbude nde don wudere sañande o mo miijo mi yo wonde gel do cukalel de ngam lelnudo dum heewi tampere waye haysino so tawi ko tiddo hore mami sakkan mo peje de o sañani banjikoto wudere o nawani dum o wi banjikoto joni non ma taw ma daano wudere nde nani cukalel gel wi mo joni kay mama mami daano o wi mo wudere nde kay ni de wonde ko tekkude a jaraama mama banjikoto woni daan kinade o woni harkinade ha debbo o sikka wonde ko daani dum debbo nani karali di wi mo wonde a joni non kam mami foftu haadi cukalel gel daanima o mo wi non e hakkile makko banjikoto ene wi e hakkile mum kanyum ne fatmi daan kino oɗo debbo o anda mo foti do o ko jom hore mawde debbo mi jiwi alhamdulillah ona o daanima fatmi yaha mi waɗa yaako ponmi wadde ko debbo yehi to suudu ndu worɓe ɓe nelino ɗu ɓe o tawi wonde ene ɓurni cumci worɓe ɓe foof o wari ɗumen caggal ɗum o woni miijade omo wi wonde cukalel gel e gila ɗaani kankone so weeti mami sakkan mo peeje ne debbo o naata e suudu mum ha waɗi ko yinno wadde ko foof e sukaɓe ɓeɗon worɓe après o arte nder suudu makko ndu noon o leliri seesa e daɗɗudi makko he banjikoto kañum ne acci hawɗani finiri seesa wi wonde fat mi findinoya moniraɓam ɓe min doga min koota ko ɗon banjikoto naati e nder suudu ndu tawi ɗon mawnumen worɓe ɓe findini ɗumen kamɓe fo ɓe paayi eɓe ɓurni comci rewɓe banjikoto waɗi ɓe expliqué no hunde nde yaari ni banjikoto wiɓe joni noon dogen jalten wuro ngo guila e joni noon tan ɓe jaari kamɓe joyoɓe foof ɓe dogi ɓe paati nokku mabɓe ne weeti nde noon ko noon woni ne debbo o ari ngam findinde sukaaɓe mum rewɓe o naati e nder suudu ndu
o tawi sukaɓe be ene tuddi ndekete yo ko sukaɓe makko o wari joni non on dari be tan o tawi ko sukaɓe makko rewbe be ko ben woni be o wari tan o wulli o wi he feram boni ndekete sukaɓe worbe be jinnomi warde be ko suka bam tigrigi ha joni rewbe be barmi feram de boni o wulli o seki o woni mbokkudo miruji o wi dum do de ko cukolel to bangi duubi kono ko hakkille mawdo o wadi dum woni banjikoto kono so jungo nane dande dadara yawtani fat hami jagam a sivre.